précédemment. Tokkude neɗɗo mo anda ɗum ɗon joni wattake mi anda ba baba mi anda baba amaya bidanu baba ya woni gendarmerie woni police ko wawi wonde foof mbo totɗa jungo muɗum fof haala ka gasi. Yumben kay way potani neddo foy jikku mum anum gonan ha way wat ni wa yow ha mara yano do ha bina wadde de yata dedda dum pourquoi deddo do merdo wa yow way faro gaña ni o kanga Artiste, Marie-Lama, Mbendri, hein? Combien de temps? On 2 ans. 2 ans. Et nous avons une répétition du spectacle, du figure de Jalede. Dans 2 ans en général, donc ça veut dire qu'il y a un problème, quoi. Oui, c'est sûr, il y a un problème. C'est sûr. Bon, hademi halde affaire de problème wala koy non. En fait, adudemi notre demaga pour wadde mo proposer tournée quoi. Tournée on ko 27 dates hein. Donc Europe Union européenne ko 27 pays donc on jogi 27 dates mo gandanda enen pour ton hollirde culture men parce que to ko be ni cohli dum sahaji andude enen ne culture men no yaari art men e ko non ko ambi mi halane so tawi ne wadma intéressé comme ça nati boyde comme ça jehen quoi jehen baden tournée o so la jabi. Ok. Nani dum no dirɗami ɗo quoi pour golluɗoɗe minema comme ça voilà. Ousmane adami kam aramo ala fondinɗo mais ɓernam de ka bonnu ɗum quoi holarame ma koko natti par ce que c'est pourquoi parce que min yakaram fof pawnum ke dow ma min an herno bangam fof donc so tawi en jooɗima komin haalma nani ɓeɗa wondi en gondan répétition ji gondan fof mais en jooɗim 2 ans a yiyanima parce que a sohlani am non tan wa noon cohluɗa e am nde gonɗen wondude yi ha heure foti yontude jiiɗa goɗɗo ɓurɗa sohlude nawoɗa ɗum. La ilaha illallah. Oh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hamad Argay. Hamad yawnar Hamad. Kon baro sofi. Kon. Atteker kaɓa hen. Atteker yawn atteker kaɓa hen. Jagum ɗo jungam go. Problème aɗum wona ɗum quoi ay haal so ñoyo nande cellu quoi problème aɗum woni a fiɓi jamfade peut être ka dañone plus que min quoi ɓuuri a faami haal ka yalla Ousmane c'est vrai en ɓoydin teddungal fof en ndewdi mais e nder ɗon après bonko boni quoi en fait a wiya jamfa te min mi anda quoi mi famani quoi parce que nden
ko dat goto wonno te baɗonnoɗo tourné o kanko o sohluno ko buubaji amoɓe en o sohluno ko ɗum ɗo quoi ko mbolo quoi o sohluno yimɓe o sohluno te an kon nayo tan ko an batteur o joguiɗa calebasse joguiɗa kadi ko baɗowo noti kadi basse a faami acoustique gasi ɗin nayyi tan joguiɗa te nden o sohlano ɗon wadde ko sohli ko ɗum noon gaddanmomi ɓe nani Ousmane goltolawol ko gotol wonno date goto wonno ngol woni 27 mbiɗa mais sûr et certain hay so woni 30 date wanda wiyete o ɗi mais to tan haala Allah confiance gonɗo ɗon koko itti so tawi ɗum bonna carrière am min jamais arrête c'est sérieux somo wawa je ne peux pas non ala confiance hanti liggadade ma non Ousmane intérêt am peut-être kalma mais min ko hooram ɓurni Dieu, c'est pas vrai. Mais moi, comment il est sérieux? Ok, la problème, faut appeler mon nom. Mais tu n'en es pas ni de. Dis là, il y a des baba qui ont été chassés de montagne. Madame, c'est qui a vendu de montagne comme il dit de baba. Go to the human dimension. Okay. Women, I got it. Ko wadi zalo har da yin sani. Jini gal bawo wai welde. Jidon dugol goto. E en dam goto. Dum bawo wai welde. No way teddulin. Sabu holu no. Ko nay mo sey sabu holu. Kira. Yalla bi ci cernam xam tan ngeen ha awni ko yani ka ya e jomo je jab do yalla bi ci cernam xam tan ngeen ha ba awni ko yani ka ya e jomo je jom do ni na awni ko yani yalla bi ci cernam xam tan ngeen ha ba awni ko yani ka ya e jomo je jom do ande ko do tan ngap ha do bida ko ko jit nara awni ko yani ka ya e jomo je jom do abdullah wala alhamdulillah ko ni ma wona ko baldi awa mutti dum tan ko anga ko ngabu ma wona do bal safara yawrani non on belsini on jaggimo ko jiiti wona do de an mi yijji harandem ñalda men ñalda asende oɗo seylamo soodi liɗɗi hankkandi fewni wimo debbo bottade ƴetti bam tan fawe jeygi hankkandi mi rewi mi salminima mi juurima tan ha wasa ha barmi huɓɓi ha min mbaɗi hen leydi
ko meeɗa yiide waɗ sey ramaro sey ramaro yes an kam wona ɗum cabata wi feggi lolo ramaro woɗɗaani annulum ɓeɗonta koɗo sehilama ko ɓe wi ala wona mbeɗa anndi ayi neɗɗo yarata mbeɗa anndi ana lilerde mbaɗa daguilnani on ko noddirmani te ko an tan koolimi hen an kadi wawa wadde hen ko jinmi hen ko mo gondumi ɗo heno wonko heɓtimo joni joni e nder ladde he te ala fo mo koolimi sona an komi gaddumo pro safre te min aɗa andi min wawa wonde ɗo hen kono noon so tawi mbiɗa anndi joni noon kam min dawno ɗo mi anda mbiwi yaddeñu hakkille ma o hakkillam hay nokku yahandi accu cukalel ngel yaltoyi hendu seeɗa yaltoɓe ñande fof ɓe mbayinta ko yummumen ɓe ko hen waɗoɓe boni ɓe jalta wona o de ala fof ko lamma hen ala ko lamma hen haydara cukalel woppere e hakkille muɗum yaara e hakkille mum kono uddede tan e galle ko ɓen goni yaltoɓe mbaɗoɓe bona ɓe jorngal kala nde ontiɗa ɗum heelat ko keccal oncete somi juuɗima duɗɗiɗi mi yiyaka walla police ne dartam yiyani ko sababude makko ha waɗi police wa yiitemi bisibu kanko moftimi ngal teddungal noon mi waɗa ɗum bondite lewleji te ko an tan koolimi hen sibu suturam ko an tan wonmo sorta ɗum lewleji ko ɗum noddirmani pour yaara bondite mum pour aɗa ƴewana kam diran ko waɗa ɗo hen ko nani ko kalɗa ko mi jaɓi salla jaɓi mami wat no mbiɗa woni yami toppito faa o soko mi walta par ce que somi waali so baaba tini tan fewata ko ɗum tan ok c'est bien moƴƴi ya waɗe préparé ngara walla an aduna to yaran ɗo an ha joni ko adunanke o gonɗa walla anda to aduna o yaran ɗo aɗa andi ko ponnuma an aɗa mawna tan aɗa ɓeydo mettude ko bunduma an aduna mawna aɗa ɓeydo heɓade Allah toujours elle. Allô? an kam a wawa kam wallude ɓe jalta e vie privé gallam an ko wonɗima e affaire probléme gallam ha an aɗa tampini kam an so miɗe haalanama gonga ko an haalantukam ɗum ha an a wawi yaade haaju ma mene haalana tanam ko oɗo woni bammakko walla o woni yummakko ko wondima hen rugi meeɗa kam namnade o ko yummum walla o ko bammo an hol vraiment aduna o hande hay goto wadadde way wallam
Dis-moi la vérité. Hol jibin bemi. Rugi oto heɗoɓe bonnoɓe bonɓe ay gurna momin guuri o ko ɗum tan ɓe jiɗi bonnude ɓe ko haasiɗe en celle-là elle est jalouse ko haali ko fof haydara wonani hen gonga woto heɗoɓe ko wi ko wona gonga elle ment c'est pas vrai elle ment Dokane. Yaro